min mbiyetemi ko Demmba Hamet Guisse Allah mbiya Demmba Hamet Sile Amadou Allah war sigi buula komi maabo ɗum woni hiddam e gueɗal fulɓe jeeyami ko Fuuta Damga to wiyete Ndendori e laamu Matam woni région amen o sem région hande min jogui comité rural Ndendori département amen ko Kanel eyi enen heeɗiɓe satere Jaam Sahel en beltima no feewi en gandi holi oɗomo kuccodirɗen ɗum noon Demmba Hamet Sili leñol men ngol holno foti kinɗe gone e maggol nde tawnoɓe mbi leñol ne wayno tan sa darni lekki terɗe ɗe goni cate leñol e terɗe muɗum ko kille mum. a jarama Basirou Ba ɗemgal fulɓe leƴƴi ɗi to hinde minen tomin jaari Fuuta ko kinɗe 6 joguiɗen toon hen hinde wotere noon fecciti ha wonti kinɗe ya woni joyo so yante 7 ɗe wona 13 walla 12 ene jogui hinde telde kono nden kadi natte nder kinde nden wattanno 9 haɗen jogui toon fulɓe haɗen jogui jawanɓe haɗen jogui toroɓɓe haɗen jogui subalɓe haɗen jogui seɓɓe haɗen jogui ñeeñɓe haɗen jogui awluɓe haɗen jogui maccuɓe leñol telgol bonnugol wonde leñol natte leñol ngol ko leñol sarifaɓe ngare Fuuta kono ndesodiri fulɓe e toroɓɓe natte e nder ɗen ngol leñol wattanno liƴƴi 9 kono ngol ko nattugol e nder ɗum ɗo wonno nde ɓe ngari nde koɓe hoɓɓe ɓe neɗɗo wawa resde bandum debbo walla ɓiyum ɓe dettoyi ɓe ndesodiri e fulɓe ɓe e toroɓe ɓe jiida e leydi he leñol ngol mum natti hen ni nan Allah amin min gandiri. eyi a jarama jabol ngol sañima so ɗum ɓenni ne kaldata ñoro ni lippima keɗama e baale Allah nayyi kala to mbimine haale amin kumpiti henne kay aɗa haala ñorankoɓe aɗa haala gure ñoro hen wuuro fof kadi to heeɗi wuuro ñoro mango ngo aɗa humpiti e nder jewte ma beelami walla ala sa meeɗino holi sababu so ɗum ɓenni jilluma e ngolɗo lawol ɗo e nder leydi ñoro holi mujibu mum. a jarama Basirou Tidiane Ba bange tarika to mi ɓami sifade ñoro gila mi arani leydi hen mi anda leydi ndi e bange haqqillam wonde tarika Cheikh Oumar gila komi cukalel Allah ne waɗi mi jiɗɗo Cheikh Oumar jiɗɗo tarika mum kala ko nanmi makko mi reftate hen mi ñemtila mi jangata haala makko so haalama tan mi faama e on jamanu noon komi kalfaɗo gondumi koye mawnam en e jinnabam mi adoraki jagude gadorimi ko wadde commerce mboɗo woni noon e nder en 1971 ɗannimi paami Congo gadorimi koto wiyete Brazzaville mboɗo wondi ɗon e mawna men ha caggal ummimi ɗon jaami Zaïre a 73 o jaami Zaïre mbanmi toon 73 o 74 o 75 o gartumi kadi to leydi Congo Brazzaville ɗo jaami Ankayi wuro wotoɗo hakkude Pontinoir e Brazzaville ene wiye Ankayi tawmi ɗon kadi mawna men ɓe min gonti e commerce hamin gondi ɗon e ñorankoɓe e jumbugunaɓe ene keewi Allah noon neɗɗo ko gueɗe tati ko jiɗɗa e ko jiɗaneɗa e ko jeɗeɗa ko jiɗɗa ko an dartata ko jiɗaneɗa ko a dartante ko jeɗeɗa ko Allah hokkanma haqqillam noon e nayi haalde tarika on noon mboɗo jogui hen gueɗal
bo yimɓe hewɓe mbiya Demmba Hamet ne wawi haalde ko gonga jibinɓe mbiyane kadi ko noon mbayi e yontumen wawde haalde kono babam Hamet Siley ko neɗɗo keɗanaɗo ko kaalowo ko kokkowo yimɓe haqqillaji bam makko ko noon nenam Asad Daouda jibinɗo nenam jibinɗomi o bam wiyete ko Daouda Demmba Seydi ko neɗɗo keɗanaɗo no gardanmi ga e Nioro ni kañumne ene joguino nden ñalande ene ara ga e Nioro ene abbo rimɓe ɓe anduno ene abbo bandiraɓe ɗo woni noon Allah waɗoye gueɗam ko wantote ñagotoɗo heddi noon mboɗo yewtida sukaɓe ñorankoɓeɓe ha e jombugulaɓeɓe wuuro mane no waadi haɗa ɓeydo famnudimi hen e hakke ko nananme tarika he ko ha yimɓe woɗɓe mbatti wiidemi beele o kam meeɗi yiide Nioro walla ɓe mbiya ko jibina ko Nioro ha yetti en 1985 pellinmi hankkadi woppude commerce o mi yaha mi ƴeewoye ñagude nde so tawi wonko waɗi hen dalilu mi rewa ɗo woni ummimi mana Congo paami Libreville